yila nangire woto nangir non gondo mo yila dewe woto taw gondo ko dum aduna ko gondo remude becce so neddo anduno hoore mon ko neddo tan e o aduna ala ko fiitu do becce ko gondo tan cikkuda e men ina way ko yimbe ko juddu cikkuda e men kadi ko taga ko juddu ko ma ganden ko wafta hande be ko be bari dañde jango ko ma pamen wala ma be hande be ko be bari lamde jango neddo yo wonno diraado pamodiraado buri ko wona ko dundido kulaado jikku bon ina ubbina berde hoddi wurdibe kono so fama ko hoore makko tan o dañata woto sikkude dañal ina hadma sodude yimbe a dañata e aduna daga so wona yimbe mo anda nedda mettan wurdi gandudo hakke aade on ko debata wiide wonde aade won wuddido yimbe dañalaawi faade e ma buri wonde wuddido yimbe do gal be ma do garde ma woto jam yimbe kuduma sibo kude bari koy golle ma rento hare wuddi ko toñake sibo hare ko jeeyke ina wise tan yiba kono toñake ina yaabe kono wona ko ina yidike ruuda hare wona wudere wona wudde hare ala ko wawde hare de wonno wonde andani jamba ñene wonde adi matir bilede ko gonga yene yene berto tanani tan gawal men bido becce fegani yene bakko nim sawi gawal mo bir yuni say bane dande yene yene dum ko say dande yene moto kala yene dolor ko ne dina sabito ne karani andi ko bola dugi tan ha ina firgito jambar jabatani kulle reedo yarani hada yidito sibu ka dina an kala diwdo ko reedo ko hebti dum hebti jambar ba melli do maydi wona ko ina rututo wonina ma mojjere ajara mo ina ma mojjere wonni ta ko yimbe gandudo hakke ade on ko jabata wiide wonde ade gandudo hakke ade on ko jabata wiide wonde ade won ko yimbe yimbe jaje lay bali ma pour wonde wonni ko yimbe to gata ma garde ma wonde tan yimbe ma sibu kude fari koy golle ma reto hare wonde to doñeki sibu hare ko jeeki ina wiide tan yimbe doñeki ina yaaka ko wala ko ene jeeki ruudade hare wona wuldire wona wulde hare ala ko wawde hare e wonno wonde andani jamba ñinde wonde tawi adi masi wiide ko gonga yedi ina firto benade tan ni gawa ko ina wido be seytane ina bakko nim so ni gawa ko yowi seytane tan yedi ina dum ko e seytane yedi goto kala yidi ina belar mo yedi ni sabito e benade andi ko bola dogi ha ina firto jamba jabata ko bere jarade hare yedi do bilam mo ina ma mojjere wodi to ko yimbe kandi to toñake mo ina hani ya ko toñama ko bonde mo dum bonde non ina wakko mo mojji kono neddo bonde wona ko ina wakko mo mojji jikko mojji ko fifte suga kibo hen gila berde ma yonay kono wallahi ko suga tibi ma e jikkoji bonde be waji adu jago golle ma joday endena mbaade nyane kala mojjere wonno de men mbaade na yalla ko dina ma mirabi cedede de woni ben hande e nder rembe men woto yiwe ko fara bajjo men wonno ko wona e nder men fara sabrade da ko fara bajjo woni ko e nder men den ma garende den jambe nder men bandiraga wonno wasiraga kono siraga ina wonno bandiraga so neddo non sikki ina buri seydi andi do dum tan koy nele mu dem kibondira laamu dira terde men tan gondigal boydo non ko mettudo gondigal kono boydo hoore mo tinani ko mettudo gondigal wonde ka wuro men wana andi kam gondigal ala ko yilade dañal nabi dabe ngal gal so liggey do ko tan gal gondu ka ko kodo e lenki ma gala e gatta dañal ko feccere woto wudo mi basal jegirdo ma jawgal on se mi wodi ma halgal mo ina wudo ma on so yibural ma wana ko ina wuluma so neddo no wurdino ka ngano wuro mu nen so ko widi ni lamdo batande masala ha mo goga halata wonni wurdi dumen ko gol ko jiyen ko gol dartingol ko toñi ta hay gon ko ay bi ta hay gon woto sikku kibade ganaade ni ko jeyginani wajeya adan tawa jeydi gaja ni nirade mawdo adan tawa mawdo deno deno jeddu ngol ko huru ñene wurda e ma koya firtuno kawral kawranogal yoto ko gadini yaade kawral kono birta gadi ma heddo da hawrano ngala dum kadi wona dundade kawral waga ina foti haalede ay so tawi dande ina taje kawral ina foti tabe hay so tawi ko ma lamdo leydi itte yippinta kawral hoddiɓe ko muñodirde e hormondirde e resondirde so jeyde huɓɓago dow dunde kala lesɗeɗano sibo huɗani hebde soke tinni ko gañibira kono so koddigal wayino jooɗi e nder ɗum so hare woni jeyde sari tan royta koddigal
mbiɗen en mahat kono waɗiri an a moyta sa nani télé tan ko moyta kono soko maaji en ɗirta sen pirtittugoji men en keɓtat ɗum ndiyamɗaɓe donɗe ɓe en mbasat wadde jang sen jiɗi matat tan en jofnam wadde jang sen jiɗi matat tan en joftat